Assalamu alaikum jama julɓe wonɓe siwude fode ya Image Jallow kala ko wontiro e nder aduna on haray en fo koyen goto jippirongol haray non meɗe tori Allah ɓayi Allah kan woni wawɗo mo ronkata meɗe tori kanko jomiraɗo on ɓayi o wi'i si satti yen fewte makko toroɗen mo mi fewta e makko kanko mi toromo fi o situation mo wonɗen e mum non ɗo yen yalto e makko hara masibo waɗali leydi men ndi meɗe tori non Allah ɓay Allah ka woni wawɗo mo ronkata yamirowo men yo men tormas men mapirama si men toñama kadi yo men townu juuɗe amen men fewtina ko kambo men toroma haray meɗen torima o ngun jaggu wongu wadde e nder ndi leydi lanni mettutude men ɓay non meɗen andi Allah si tawi woɓɓe holli hiɓe mari doole ɓe hollimi hiɓe mari doole maɓɓe ɗen hiɓe mari pinka hiɓe jogiti ko lendi fo hawte kon waɗi ko kamɓe tun jeyi Allah meɗe torima an Allah waylutu ɗum ɗo fo nde wotere watta ko wonno kon le wattira dow ko wonno kon to wattira ley ha ɗum feppindina hammoƴƴa jonnitamo kala ko duwa kon hendade e nder leydi muɗum ndi meɗe tori noon kadi Allah ɓayi ko Allah woni wawɗo mo ronkata ko kanko woni wonɗon dow ko kanko laami aduna on ko kanko laami aduna e laakara ko kanko tagi leydi e kambo ko kanko tagi baharji ɗin fo meɗe tori yo ittu en yo fuutingen e nde sattede nde wonɗen e muɗum ɗo o fuutina en nde sattede ɗo wastayi en tampano duuɓi par ce que en fof meɗen en andi de bani israilankoɓen songino ɓaawo firawna e nder duuɓi 400 Allah waylituno ɗum nyallal gotal minute goto seconde goto tawi o wayliti ɗum o waɗi ko wonno ko le wattiri dow donc meɗe tori kadi Allah fayi ɓayi mo andi ɓernde Alaji Sellu nden ko ɓernde laaɓude mo suti ɓiɗɗo gorko on neeɓi ko fuɗɗi kombatude fii no gonga ñiɓira e leydi men ndi arɗo wo no faminde ko kañum tun je lendi meɗe tori Allah yo Allah okku tawo Alaji Sellu taw duuɓi e cellal ara nun ɗum tawo ɓeydana ɓe kadi faamu e huwodiral e jama on fino hendoro laamu ngu en fof meɗen en andi hande en ala liderjo ka leydi meɗen wono Alaji Sellu kono jamala guinen wawata famude ɗum non ɓe yiya ɗum non woɓɓe maɓɓe no faami par ce que woɓɓe maɓɓe no gollitira e gandal mais intellectuel ɓe men ɓen hande ɓe fewɓe woni waɗoɓe fisabilillah so tawi intellectuel ɓe men ɓen ɓe jaɓi famodirede hanno joni en sortikeno situation mo wonde e mundu ɗo si feƴƴi ɗum meɗe toromo kanko kadi Allah fayin yo okku Alaji Sellu laamu o anda o way Alaji Sellu si tawi Alaji Sellu laami kala guine ɓiɓɓe leydi fo muɗum waway gollude leydi développé sattede yiwa e nder ndi leydi men ɗe jawle men wonaɗe naɓede kaysiraɓe woɓɓe France mana ɓe Amérique mana ɓe Chine ma China mi toriki Allah sukaɓe lanni ɓittade aduna on ko fewdiɗo hande kadi ɓillarne ɗuuɗi yo kanko Allah wawɗon yo ittu ka bawgal makko o jonna kala wawɗo gerde leydi kala wawɗo jogitare leydi ni ɓattina ɓiɓɓe julɓe ɓen fo waɗa sariya e leydi ni en tant que a bonna haray a hula e nder leydi ni meɗe tori Allah yo yurmi men o itta ka bawgal makko o jonna on tigiri mais meɗe fellite à 100% Alaji Sellu yurmede Allah nden no e maɓɓe e kadi si Allah teddini goɗɗo o tedday si goɗɗo ini jasinayi o non o jase fes si ɗum non feƴƴi yewten par ce que woɓɓe go yaltiɗo ɓe inni kamɓe ko ɓe mouvement de réformateur IFDG seraki IFDG ɓe inni kamɓe parti o ɗaɓɓi duuɓi gata duuɓi sappoje ɗi ha yes ton ka ko duuɓi jo gila Alaji Sellu jonna parti o mo ɗaɓɓi ko yata duuɓi sappoje go jeɗɗi ka honto
ala giselu lamaki election 2010 15 20 be higgitino kambe ko mboni Allah be higgitino be anda ko yurmende wonno wadi han akidino parce que si be dartino sa ijan yibbayno dan fayda himbe buy en yi ko maayi comme 28 septembre 2009 en ala hiltitade dum non mais baytum be inni be repetata ereji feddi din fahi be dimminde wobe ara zuwa e ko hana wadde ko tawata na lawol mabbe en tant que porte parolier be memminde masibo mo be onon créde arte kadi yanita kadi kale ko de mabbe ko feddi ko kadi zere kore jama on andu me yeggitale dum foppu no winda jo'ina sokabe ben kadi kidnapabe ben kadi yobe andu kambe kadi ko kidnapi be kon parce que aybe jabali jabude fenande ko du wadi hakambe be kidnapa yobe andu si Allah jabi nyande Allah wayliti dum do iwa insha Allah jabi si dum non feti be wombe alde fi mun parce que ko bay on jabali fenande ko du wadi habe kidnapi on be itti on e hore benguli modon ni be itti on e hore mawbe modon men be itti on e hore bibbe modon ben be nabi on ko mijata on yalata be yeggitino kambe ko warube etti ngulam be yeggitino kambe ko crime be wadi sibi jetti ngulam be yeggitino kambe be yetti lamgum bembe be soki don be yetti be soki be wadi ben ganyumu ko ben don darani nobe ko tawata sharia international on cuudi ñaawitirri ɗin fof ko ɓen noon ɓe hikkino yeeso yo jeejamɓe fiino ɓe wonira ka laamu seeɗa ɓe organisa élection ji ɗin ɓe haɓana few ɓe ɗaɓɓa ko ɓe yaha fii yo guineɓe ɓe sorto e nde tampere maɓɓe ɗo par ce que ɓe yi duuɓi sappoygo leydi ndi e retard donc ɓay noon Allah imo andi ko kanko woni wawɗo mo ronkata ɗiɗo fof feƴƴi leydi wata ɓe sikku ɗum ɗo yarayni ɗum ɗo yaratani fes Allah waylitay ɗum ɗo nyande gore tunde wotere ɓe andasi ko hande ɓe andasi ko jango en yii leydi no sattiri noon caisse je ɗen vidi e nder leydi banque centrale on la même chose guineɓe ɓen goto susta wolde gonga ɓe immoɓe nangamo en yiyay ko ɓe sakkitorta ɗon potto potto ko haka gimba se yiwi ɗon aren yewte nde toɓɓere ko tawatan woni très important fiyo jama on faamu ɓe anda way Mamadi Doumbouya ko kanko woni puusude Ousmane Gawal fiyo o ar o ko e o parti politique andaɗo jano nantuɗo inde mo Allah waɗi barke muɗum o ara o jiiɓa o fiyo o jiiɓo o parti mais si tawi o memmini ɗum o sikki o jiiɓa e fiyo parti ko Allah jiiɓata ɓe fof maɓɓe par ce que yimɓe buy ari e juuɗe Alaji Sellu iwi e juuɗe Alaji Sellu yehi parti politique jigi on to ɗaɓɓi laamu fino heɓude no ñamira mettale Alaji Sellu mais wonɓe ɓen ka laamu wata ɓe yeggutu wata ɓe ƴettuɓe waɗa ko hakkille maɓɓe ɓe sikka way ɓe iwɓe ɓen ga yehi ton ko ɓen noon kadi ɓe waɗata joué politique ɓe utilisera ɓe fi ɓe ara ga ɓe anda si ɓe memi ga ko hoore nde woni ñawde ko hoore nde woni heɓude probléme par ce que Mamadi ñande o ɗumanni wo ñande Allah muuyi o yan o en yiiɗo kuudetandaɗi ministre ɓe ɓuri fuɗɗori hay Tiibu Camara ɓe fof ko frontiére ji to ɓe nanga ɓe artira ka leydi ka buyno to reppano artira ɓeɗo noon fen maɓɓe on satte haf'itigero par ce que ko tribune spécial moƴƴinte fi maɓɓe ɓe fuɗɗorota ko honno ɓe waɗi ɗe o kuudeta ɓe fuɗɗoro ko honno ɓe ƴettiri o engagement maɓɓe charte de la transition 5 septembre ɓe respectali mo eɗe jawle ko yinete ko ancien les terres rares ko ɓen kon ƴettuɗo ɓe funsa e waɗugol campagne la Guinée e Europe e Amérique ko kamɓe yaltoyta ka téléji adnallah fof yiyoɓe ɗum noon ɓe yaltiniri noon dadi se tumba si Allah jaɓi yo Allah noon ittu ka bawgal makko wayita ɗum ɗo fof nde wotera okka Alaji Sellu laamu fiino wallitoro ɓiɓɓe Guinéen fof meɗe tori Allah yo Allah newnu
fonike menge billo ba habi maran ko be kidnappa don hara jam no e mabbe yo alla kadi beedambe kadi jam e cellal ko be woni don kala ko be wontiri stay be wuri be selli mais ande mamadi ko fenoro bo feni e yore dum an fo messi alla jabi il ne s'en sort mamadi ne s'en sortira pas watte dum ko hakkille mo yo alla ukko ala giselu lamo fewna nay be mawbe meden be andude fi mudum ko tawata be andi programme iri be waye wowlude gonga mais bay be subaki wowlugol gonga selembe don arwe nyande goro kambe tigri be anda be wolali gonga ko dum mi mari kam yewta tan si tawi yewterne juuti pande on yafato mais piji di nini sakti yafe eti kerol